Banndiraaɓe tedduɓe, banndiraaɓe am wiyooɓe mbimi, wimi e wimami. Musidɗo mon, giɗo mon Ibnu Fall, ne yewta en yewtere jeeɗiɓere, tindol Yero Dooro Jallo Ndikiri Jommolo. Eɗen njaare hiirde Hammadi. Nden hiiri, wuro fof nani Hammadi, ñallunooɗo duudaade ma woppe warto, ina jogori waɗde hiirde jamma hannde. Hammadi hiiri fewnude kulli e ñaañooji mum, haa sehil makko Demba ari, ina jeylo. O wi, "Hammadi giƴam, min nani ko mbaddeɗa e ƴamal ma he ko. Ɗum metti min no feewi, ko hulnoode ɗam ɗo koyram, hanno min simbindema e ngal ɗo ƴamal." Hammadi futtini mo gite, wi, "Koyram, min Hammadi, won tagaaɗo woni e les kammu he baawɗo hoynude mi, min Hammadi." O woni e fiitaade becce, omo wiya, "Ko min hoyni ɓe haa ɓe koyi. Sabu ko min suuti e galle maɓɓe, hootiri jamma, ngeddumi hay hiraande maɓɓe. Caggal nde ngandumi ɓe paamata, diwo maɓɓe finaani faamaani, annda ko tati ko ɓata. Suutaade mi e galle, ɗum tan yoni koyere on galle. Heɗo. Jooni mi holla daliilu ko mbirumi ɓe paamata, ko ina tabitina sellude ko kaalmi ko. Gorgilaaɓe makko fof ko fuuyɓe, ngannda hay ko ɗaɓɓirta ƴamoowo jontaaɗo. Heɗo no moƴƴi dey, nana ko kaalanmi ko." O tuggi feɗeendu e hakkille, o wi, "Neɗɗo ko haanga ko fof, ina ɗaɓɓa e ƴamoowo jontaaɗo hono am, yo feccitan ɗum leɗɗe defirɗe hiraande." Demba wi, "Ala, ɗum yooɗaani e ƴamoowo." Hammadi wi, "Ko ɗum gorgol makko waɗi mi." Demba wi, "Ko mbiɗa ko?" Hammadi wi, "Muño, woto heño. Yummum diwo o kadi ɓuri ɗaayde. O sikkata ko ñiiƴe ngoni huunde fof e neɗɗo. So wona haangeede, neɗɗo alaa fof ko ƴeewata e ƴamoowo so wona ñiiƴe." Demba wi, "Ala, ɗum haanaani." Hammadi wi, "Ko ɗum ɓe mbaɗi mi. Ɓe mbi ɓe dokkata kam ɓiyiiɓe, tawde ko mi colɗo. Ko ɓe haangaaɓe, sabu buubu jaaƴe ɓuri leydi ndi fof heewde jawdi e yonteede. Kono alaa hay ñiiñel. Galo ndondi nani ɗon ɓuri ñiiƴe, ɓuri ñiiwa juutde ñiiƴe, kono alaa hay ko ñaami." Hammadi duki haa tampi, wi, "Mi wondi, ma mi yinnu ɓe jenni, ma ɓe ngancu nguurndam." Demba wi, "Alaa koy Hammadi, woto yennu yimɓe janamɓe, aɗa addana hoore ma tampere." Hammadi wi, "Ko Allah haɗatno yamiri. Hankadi mi huniima gasi, aɗa anndi, saɗi mi ko haalde, kono so mi haali mi waɗat. Ɗum ne ko jamma hannde mbaɗatmi hiirde nde, mi yenna ɓe haa ɓe taƴa. Ma ɓe nganndu ko min woni Hammadi, ndikkiri mo rondaaki gacce, waaldaani ñamaande." O heɓɓiti o wi, "Wona noon ñamaande kaalis, sabu mi yejjitaani aɗa rewa mi buuɗi joyi. Paanditiimi heen ko ñamaande gacce." Nden naange muti, Hammadi doori hiirde mum, o fuɗɗori yennude joom galle o. O wi, "Welɓe yiide kirndi sahetaake, faade gurel joote baasal haawaani. Min njippi baaba galle joom buutol. Heewa tenɗi baamum diwo ñondo, furɗo hoore bona jaɓɓal e laysi lande. Mbo waare leɗɗe teddirta. Waaña doombi moro o luɗi, so batu rendi noddataake." Caggal ɗum, o yenni diwo o mo ƴamoyno o e hoore mum jennol bongol. O wi, "Puuyɗo mbo annda yiɗeede, siro teppe bona jaɓɓal, jibinaaɗo lelna e cate, entiraaɗo bakke e takkordi. Nguuro mon ko paynel gosi, mbelndi mon ko saaña e yarkondi. Holnde ngonɗa jontaaɗo, donɗo unde e unnaade, taabotooɗo nanda e ŋaañiiɗo, heewa dewle mbo faalaaka edda, donɗo gacce mbo suuraaki. Holnde ngonɗa jontaaɗo?" O yenni kadi yummum diwo o, o wi, "Dewel jooɗo diiño, lelo heewa leeso, daro koppi ndenda. Taaɓo naaɗo yaɓɓa naabo, naa ko famɗa ñalaande. Ɗaayɗo jibinta jontaaɗo." O yenni kadi gorgol mum diwo o, hono debbo kiirnooɗo feccitinde mbo leɗɗo o, o wi: "Dewel daɓɓel perlel, jooɗo ferlo, daro ferliɗa, yaɓɓa ƴeɓa, fergito filte, perlel bona mbeelu, metta cuurel." Hammadi yenni galle maɓɓe fof. Nde yahata haa naange heɓa e hoore, tawi jinni ɗi cariima e nder leydi he fof. Unooɓe e teenooɓe e ƴoogoyooɓe fof ina njima jinni ɗi. Cappaali Hammadi en tokaraaɓe. Nden jinnol ngol yettiima e noppi esiraaɓe ɓe, ɓe ngoyi. Diwo o ina wondi e mawniraaɗo gorko, ina wiyee Hammadi Garba, ɓuri leydi ndi fof suusde e heewde semmbe, e timmude e tiiɗde e ñawndaade e yiɗde bone. Hammadi Garba ko neɗɗal mawngal, joom becce jaajɗe, koyel pamarel, ngiton cewkon mboɗo won coy no yoolorde naange. Leydi ndi fof ina huli mbo. Konngol makko e ƴamoowo tan ko wiyde ɗum, mbiɗo reentin ma gila jooni. So a hokkaama Kummba miñam, mbaasa fiyde mo, mbaasa yennude mo. So o waɗii ma ko boni, yaɓɓu koyɗe ma ngara kaalanaa mi, njiyaa no mbaɗatmi mo. Nden Hammadi Garba nani jennol ngol Hammadi Kummba yenni galle maɓɓe ngol. Ɗoon tan o loowi fetel makko, o dadi kaɓorde makko, o tami gaawal ombo yiiloo Hammadi Kummba. O darii e hakkunde yimɓe fof, o woondi kala ɗo o yii Hammadi Kummba, yo taw ina wondi e kasanke mum. Sabu ko ɗoon o warata ɗum bargol bonngol, tawa alaa kaɗoowo. Ndikiri Joom Moolo jooɗii e hakkunde yimɓe, ina yeewta, ina weltii, ina jala, haa o sooynii sehil makko Demmba ina ara, ina jayloo. Hammadi ummii faloyii mbo gila o yottaaki yimɓe ɓe. Ɓe ɓadondiri tan, Hammadi ina moosa. Demmba wi Hammadi, onon naalankooɓe, cuuree ɗemɗe mon cuuroɗon. Hammadi leƴƴitii jaleeɗe wi, jooni dey giƴam, on nganndii e amen koynuɗo goɗɗo o. Mbiɗo anndi ko a nanɗo hiirde nde njennumi waajiiɓe nde. Maa ɓe nganndu ko miin woni Ndikkiri Joom Moolo, ñiiƴe dorƴaaɗe, mboɗe ngati maaya, mboɗe kuɗi waasa. Demmba filñitii wi, woppu ɗii haalaaji puuyɗi. Mi wi'ii ma so ɗemngal puuyɗo soñcii, ɓiree worotɗe. Oɗo bone ko coñƴaa heen fof, ko ɗemngal ma ndemirɗaa. Mbiimi ko yo a fewju no ndanndirɗaa fittaandu ma e bone tokara ma o kaangaaɗo. Ɗoon tan Hammadi ɗiŋƴii wi, ko woni? Won ko mbaɗmi? Ko nanɗaa? Demmba wi mbo, alaa ko nanɗaa? Hammadi wi, alaa. Eeyoo, heño. Haalan am ko nanɗaa, mi maayi kulol. Demmba wi, gila nde jennol ma ngol yalti nana, tokara ma Hammadi Garba loowi fetel mum haa heewi, ina yiilo ma. O wi ɗo a hawri e ma fof, yo taw aɗa wondi e kasanke ma. Ɗoon tan jardugal Hammadi teɓɓiti e hunuko mum saami, Alla e siññere kulol. O heñi, o ƴetti ngal, o watti e jayba. O fottini gite, o wi, ko mbiɗa ko, yo taw mbiɗo wondi e kasanke am. Ko woni a haali ko boni, ko wurti mbo e am. Demmba ina ndaara mbo tan, wi ko aan yenni galle maɓɓe. Hammadi wi, miin, mi yennaani mo, mi innaani hay innde makko, saka yennude mo. Hay so mbiɗo nodda mo, mbiyat moomi ko tokara, ɗum fof dey ko haa mi hisa e bone makko. Demmba wi, ko goonga a innaani innde makko, kono ko mbaɗɗaa ko ɓuri bonde so yennude baaba mum neɗɗo. Njennaa yummum, njennaa miñum debbo, aɗa usta ɗumen e ƴamoowo ɓii mumen, njennaa kadi gorgol mum. Ɗum ɓuri bonde e yenneede. Hammadi wi, ko yimɓe ndenndini min, sabu jennol ngol ko ñoore wonno. Ko yimɓe ɓe nantini ɓe. Demmba wi, ummo ɗoon. Mbaɗa hiirde njennaaɓe e hakkunde dental potngal ni mawnude, mbiya ko ñoore. Ummo ɗoon, nduuɗo jiiɓdu kay, woto woytoro ɗum hay gooto. Ko aan tan fooɗani ndu hoore ma. Kala ko coñƴa heen, ko ɗemngal ma ndemirɗa. Ɗum ne, mbiɗo haalan ma ɗo goonga nafoowo ma. So a waawi, ngummoɗaa e feere, njiidaa e tokara ma paamondiron. Hammadi futtini mbo gite wi, miin, mi yiida e makko? O kay, woto Alla hollu am yeeso mum. Demmba wi, jooni noon, no mbaɗataa? Alaa e sago njiidon. Hammadi wi, aan, woppan am peeje maaɗa puyɗe. Miin mi wiima mi yiɗaa yiide mbo haa darnga daroo. O kay, hay so ko e koyɗol njiimi ɗum, so mi finii mi waɗat sadak. Demmba wi, jooni noon, no mbaɗataa? Hammadi wi, jooni kay, bone waɗii tan, yimɓe ndenndinii min. Holno mbaɗatmi? Jooni kay, koyngal am fuɗii huɗo to wuro maɓɓe to. Demmba wi, kono kanko koyngal makko fuɗaani gaay huɗo, o arat gaay yiilaade ma. Hammadi wi, yo o fooftin hoore makko. So arii ne, o tawataa kam ɗo. Demmba wi, to njahataa? Hammadi wi, mi fera leydi ndi fof, mi danndoya hoore am. Demmba tuggi feɗeendu mum e hoore Hammadi, o wi, dogdu danndataa nde, kono ko haa nde jale. Hammadi filñitii wi, yo nde jale, hay jaleede ɓuri moƴƴe. Demmba wi, njiɗmi dey ko wallude ma e feere no ndaɗirɗaa e bone tokara ma e kaaɗi mum. Hammadi wi, jooni holno njiɗɗaa mi waɗa? Woto deƴƴu kay, haal, holno mbaɗatmi? Demmba wi, mbaɗataa ko kaalnen moƴƴuɓe wuro ngo, ɓe ngummoo e moƴƴitinde hakkunde mon. Hammadi wi, aan, woto tampin hoore ma. Miin, mbiɗo anndi ko kaalmi o, o ko kaangaaɗo, sammittaako. Neɗɗo pinoowo subaka huccita fuɗnaange, ina ñaagoo joomum yo hokku ɗum mbo haɓi, oon ina sammito. Demmba wi, jooni mi yiitii feere moƴƴere. Njehen enen ɗiɗo fof haa wuro maɓɓe, tuubanaa mbo. Hammadi wi, mete aan ko a kaangaaɗo. Mbiyaa neɗɗo ina loowi fetel mum haa heewi ina yiiloo mi. Mbiyaa yo mi yiilo ɗum. Aan kay, njiɗɗaa ko o wara mi. Demmba wi, muñu, jooni mi yiitii feere moƴƴere. Hammadi wi, ummo ɗoon, mi yiɗaa peeje ma faa ladde. Aan e hoore ma, ko mi nattuɗo hoolaade ma. Mbiɗo sikki won bone mbo coomanɗaa mi, ko ɗum waɗi aɗa fewjana mi ɗee peeje bonɗe. Kono so tawii ko buuɗi ma joyi ɗi ndewataa mi ɗi, maa mi ñamlo goɗɗo mi yoɓ ma, ceerten fes. Tan Hammadi rumti, fokkiti. Demmba heɓtii mo, nanngi mo, wi, woppu fuuyre, ko aan mballatmi. Miin alaa ko woni hakkunde men so wonaa jam. Miin mi haalaani ɗo haala kaalis fes. So a jaɓii, mi wallu ma e feere, so welii ma mbaɗa, so welaani ma ngoppa. Hammadi wi, mbiɗo anndi ko njogorɗaa wiyde. A yiitii feere ɓurnde bonde e am, yo mi waɗ hoore am sira muumel, mi ummoo mbiɗo yiiloo mo. Wonaa ko ɗum njiɗɗaa wiyde de? Demmba filñitii wi, aan ko a ɗaayɗo, a anndaa walleede. Miin, mi yehii haaju am. Ko miin tooñ ma, sabu ko miin laaɓ ma reedu, kono ma a yiitu golle ma. O fokkiti, o yehi. Hammadi heɓtii mo, nanngi mo, wi, ar gaay giɗem. Mi woppataa ma, ma kaalanaa mi feere ma nde. Demmba wi, heddanii mi ko feere wootere. So nde sooyii tan, ƴettu kasanke ma keɓoyaa genaale. Danndan ma tan ko mbaɗaa hiirde, njimaaɓe, gooto heen fof kettaɗaa ɗum jaaroore welnde, ma a yejjitin ɓe jinni ɗi. Ko ndeen feere wootere njogani maa mi, no njiɗɗaa fof mbaɗaa. Hammadi wi, feere ma ina moƴƴi. Kono hay so mi wattii banii ko debbo o lewru kaŋŋe, mi wattii neene makko hoodere kaalis, mi wattii mo laamɗo leydi ndi fof, alaa ko nafata. O woppataa kam. Ɓe Hammadi jooɗdinoo ɓe nani Hammadi ina duka. Ɓe ngari naamndaade ko o dukata, o yeccitii o yii ɓe tan, o watti e bakkaade e sappaade, e mbo wiya: "Jooni kay, ngoppee tan. Maa mi gollu mbo golle haa o maaya o yejjittaade. So tawi ko o kaangaaɗo, mo o anndu ko miin ɓuri mo haangeede bonɗi. Subaka fenataa. So naange nge suusii fuɗde janngo, hakkunde amen laaɓat. So min ceertii e ngol, woodaɗo e amen mbo kattiɗon ɗo e leydi he. Ɗum ne jooni, mi fellitii tawoyde mbo, mi fadataa haa o ara, ko miin yahata." Demmba wi: "Aan Hammadi, woppu ko ndukataa aɗa mantoo ko. Mbo cappantoɗaa o dey, so on kuccondirii yeeso e yeeso, a haaltan ngokka." Hammadi wi: "Ummo ɗoon. Hol biiɗo mo mbiɗa yiɗi huccondirde e makko? Miin mi yiɗaa yiide mbo ni, kono mi anndinde tan wonde mi hulaani mbaroodi saka kanko." Yimɓe ɓe ngoni e waajaade Hammadi yo o woppu hare nde. Hammadi salii, wi kañum haali ruttotaako. Te so o fini ko o dawoowo tawoyde Hammadi Garba, ɓe mbaɗa ñaawoore sooynde. Ko o yiɗi fof wona. Tawi ndeke ko Hammadi dukata ina sappoo ko fof, soomi ko dawol ina doga yalta leydi, danndoya fittaandu mum. Alla e kulol, o ronki hay hirtaade. E mbo heppa ko gertooɗe ndillata weetndoogo, tawi o ummiima, omo huudani leydi ngondi. E mbo danndoya wonki makko. Hammadi dogaani, ko wonki danndoyi. Hammadi e Yerel lelodinoo e suudu wooturu. Nden ɓe leliima haa gertooɗe gadane ndilli, Hammadi ummorii seese woni e renndinde kaakon mum ngonno kon e suudu he, sabu o yiɗaa hay gooto tina ko o dogata, omo yalta leydi ndi ko. Ndeke Yerel ɗaanaaki, wi Hammadi: "To njahata?" Hammadi wi mbo: "Ɗaano tan. Alaa ko wondi ma e to njahatmi." Yerel wi: "Njiɗmi wiide ma tan ko jooni ko law." Hammadi wi: "Miin yaari jamma, alaa ko wondi ma heen." Yerel wi: "Mbirumi noon tan ko a sammat saawere." Hammadi wi: "Miin jumpi maayo, ko wondi ma heen?" Yerel wi: "Aan koy ko a pinduɗo e ñaadre koy, ko ngonduɗa?" Hammadi wi: "Miin haɓi e henndu, holko wondi ma heen? Mbete ko mi ɓiye?" Yerel wi: "Muño miin mi ɗaanto, tawde ko a pinduɗo e kaaɗi." Yerel footi wudere mum suddi. Hammadi wi: "So ɓe naamndiima to njaami, mbiya a annda." Yerel wi: "Aɗa anndi kay mi annda." Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, ko ɗo woni ɗo njiɗɗen yowirde. So Joomiraaɗo newni haa nde ñalaande arta, yo Allah rokku en wuurde e wuurdeede, sellude e sellireede, ngonen e jam, nduumoɗen heen.